bandiraɓe tedduɓe yeɓoɓe oɗo saaha télévision national mo yiɗi sénégal on calminama on juurama on jibsnama kadi e lawol ɗimmol e yewtere moɗon nde innirɗen hannde reeno mboros reeno mboros noon haali hoore muɗum bandiraɓe wonɓe ɗo e leydi sénégal wonɓe caggal leydi mbiyen diaspora onon kala on calminama on juurama on bismama nde ɗo yewtere ganduɗa joopi ko rafi bonɗo mo ganduɗa ko rafi kulɓinɗo aduna mbinomi ñanden ni taccuɗo frontiére uji mo wondaka boɗejo e ɓalejo mo wondaka lamɗo wondaka miskina woni hol on rafi woni rafi biteɗo covid 19 mo ganduɗon en cuwa taw yitude safaro muɗum ɗum noon en mbatta so wona bismoɗen ɗo mo ganduɗa ko professeur meɗen jandiyanke kadi jangguinowo jandiyankagal to duuɗal jaaɓi ha tirde walla mbiyen école jandiyankoɓe toon to sessi ɗum noon professeur banimen gorko tedduɗo Oumar Diaw bisimilla ma calmodira e bandiraɓe eyyi mi salminima Safura mboɗo salmina kala jeeɓowo RTS taw aɗana e leydi ndi walla aɗana caggal leydi hono mbiɗa ni diaspora ɗum noon bisimilla ma yewtere nde innirɗen reeno mboros mboros eɗen gandi firtata e pular ko microbe noon en mbawi ɗum virus o ko ɗum tagui mbiɗen mbi yewtere nde reeno mboros hayso ko mbaɗen point d' exclamation e caggal he mbeɗa bandiraɓe ɓeydo rentade eɗen gandi kala ko fati e jewte walla wittoji celal ɓalli ɗo e RTS ko kanko heewi wittande en ɗum yimɓe addana ɗum hen cimti labtuɗi machallah ɗum noon en mbatta tan so wona garten e situation du jour mo ganduɗa saaha e saaha foof eɗen gandi ñande foof ni mbiyen wona saaha e saaha foof jaggal kalfinagal cellal ɓalli woni Abdoulaye Diouf Sarr walla ɓe o wondi ɓe o liggotoɓe ene gartana yimɓe saaha e saaha foof e situation du jour woni no foti ñawɓe leeli hannde no foti celli ɗum noon technicien dokka amen tan situation du jour e tawa koye dande Oumar Barka Bal e subaka hannde o jagorgal kalfinagal cellal ɓalli e golle rendo Abdoulaye Diouf Sarr o holliti wonde ɓe cellal ɓalli mumen ƴeewa ɓe tolnima e temedere e capanɗe joyo e tato ko sappo e ɗiɗo tawa ina gondi e rafi o hen joyo ko e jokkodiral woni contact jeeɗiɗo ko adduɓe e ɗum guitti ɗum koto keerol hedde weeli gara sappo e goo ɓen caframa ha celli hande o noon ko temedde ɗiɗo e jeeɗiɗo gondi e rafi o capanɗe jeegom e jeegomo celli goto hawri hen Ela Dial goto yawtina caggal leydi e kuuɓal ko temedere capanɗe tato e jeenayo nana cafro e nder nokkuji cafriɗi ɗiɗi kanko Abdoulaye Diouf Sarr noon o wasima hen dendagal ɓesguji ɗi hono nde jokkata e ɗoftade e jamiroje e laaɓal e senare no hannirta ni en Allah jarama Oumar Barka Bal e cimtoloma labtugol eɗen gandi ko rafi o naati leydi ndi ko professeur ko mataw ko joni timmi lewru firti ko joni ko wittoje ɓe goni guila lewru ndu guila le 2 mars ha to jarden hannde ɗo holno foti ñawɓe ñawi holno foti celli ainsi de suite no mbinomi nane ni ɗum noon beele jinnomi tan namdadema namdalama gadanal haade en woɗɗode lowti yewtere nde hol beele rafi baɗo ni meeɗi wodde e leydi men Sénégal sabu min kam eko kawritam eko tawami min kam mi sikki tan ɗum meeɗa wodde ɗum noon professeur konngol yeeso ma eyyi ñaw joni aɗa haala microbe microbe aji noon ne heewi façon ngaji déjà ene waɗi ko wiyete virus ɗum ɗo ko virus addata ɗum ene waɗi goɗɗum ko wayno bactérie sa ƴeewi ñaw biyeteɗo tuberculose ñaw ɗojjo on ko bactérie ene waɗi kadi des maladie parasitaire ɓurɗo hen andede o ko paludisme ene waɗi donc ko addata ñaw ko heewi oɗo virus sa ƴeewi ɗum so kanko meeɗa arde virus 2003 waɗino ñaw goto mo ganduɗa ko virus wonno ene wiye SARS syndrome aigu respiratoire sévère immino aussi ko Asie 2003 wonno après waɗi virus goɗɗo biyeteɗo MERS donc mais ko foti ni eko wayni meeɗa yiyede mais adan noon il faut ganduɗo aussi que épidémie ji ne waɗanno ko wayni ene waɗanno taw wona oɗo virus pawle jafoɗa min hawrede pawle ndungu tan ko ɗum min komin non wonani ko ɓuuri ɗum bonde par ce que sa ƴeewi tan ko ɓoyani so tawi ko histoire kalata 1944-45 won tawaɓe ɗum ne guuri ha joni waɗino ɗo ko wiyete épidémie de peste 44-45 avant ɗum waɗino on kam min nani ɗum metti muusi surtout yehino ha Fouta yettinomo Fouta waɗino 1938 waɗino 1930 waɗi 1928 waɗi 1914 aɗon mo 1914 o noon on kam
o ɗumini e leydi ndi fof fuɗɗiri ko ɗo henna Dakar ay sa ƴeewi Médina quartier Médina mo jiyata o ko on épidémie de peste waɗi taki ɓe mbaɗi Sinthiane o nden Alhaj Malick Sy ne wonnoɗo radiyallahu anhu donc kañum omo wonnoɗo o kanko wi yo ɗo hen waɗe Sinthiane ɓe guinnira ɗum Médina ko ɗum addi affaire Médina donc Médina sa ƴeewi donc ɗin épidémie uji noon ne musanno ene waɗanno aussi épidémie fièvre jaune ene waɗi ko ganduɗa hande natti e aduna fof ko wiyete bade variole donc variole so arino jaggat neɗɗo aɗa andi ɗum no wayi walla a nani ɗum no wayi dernier cas o waɗa ƴeewa ko Afrique en 1976-77 donc ko nden natti e aduna joni noon kono kam ko wayno coronavirus oɗo meeɗa yiyede min ñaagui tan ko yo haɗɗo hen koko mbinum kono corona koko horana ɗum noon de wadde yo Allah han en ɗo en walla en yitude safara ko leelani en jii kadi lamɗo leydi ndi vraiment o waɗi hen kuule tiɗɗe tengtuɗe ɗe ganduɗa o yaltini ko wiyete état d'urgence noon sa nani ɗum cikkata mataw ko haare leydi e leydi walla ko haare diplomatie walla goɗɗum mais apparemment deke état d'urgence no waɗa taw wona haare taw wona ɗum ko wayni ɗum ko crise sanitaire no wawi tawa meeɗi arde waɗennoɗo ko adi hannde meeɗi wadde Sénégal en fait sa ƴeewi histoire Sénégal état d'urgence waɗi ɗo peut être laabi 4 première fois o yimɓe jejjita ɗum que nde fédération du Mali fusi le 20 août 1960 nde fusi nde waɗi état d'urgence Senghor waɗi ɗo discours goto o wi l'heure est grave sa ƴeewi Macky Sall discours mo waɗi o ko on phrase o fuɗɗori ça fait peur après fédération du Mali nde goto fof nde ceeral ngal waɗi goto fof yeehi banggue muɗum après ɓe mbaɗi 68 nde grève 1968 o waɗi mois de mai kadi Senghor nden kañum wonnoɗo hen kañum laaminoɗo waɗa état d'urgence par ce que ko grève wonno yeehi ha muusi après 88 waɗi 88 yimɓe jaggata hen tan noon ko année blanche o par ce que nde ɗum waɗi ko élection waɗano élection présidentielle et législative rendino no waɗa mais après nde résultat ji jalti opposition wi jaɓani donc affaire o yeehi ha muusi Abdou Diouf waɗi déclaré état d'urgence ko mesure d'exception wona hunde webde wadde par ce que ne waɗi implication ji kewɗi nde ɗum ɓenni ko oɗo état d'urgence donc 88 à joni 2020 sa ƴeewi ene foti duuɓi presque 32 ans duuɓi capantati e ɗiɗi donc ngolɗo lawol noon wona caɗele politique wona caɗele haare guerre en walla goɗɗum addi ɗum ko caɗele e affaire ɗuma kono noon professeur Oumar Diaw aɗa andi état d'urgence yimɓe gonga ni communication ne yaha téléji ɗi e radio ɗi vraiment jani koɓe daari hen darde tinde eɗen calminaɓe au passage kamɓe safroɓe machallah ala fof koɓe goto fof no daari ɗo heedi ɗo ne waɗa feere ha communication yaha ha kabar o yetto bandiraɓe fof kono hande won hen koreji meɗen paamani no feewi cikkata mataw ko état d'urgence ko pour haɓe kiiɗe walla haɓe tampine walla taw ɓe paamani ɗum yiɗe gartira hakkiraji bandiraɓe tan ɓe ganda ko waɗa ko kamɓe mbaɗana ɗum kadi copareji kewɗe nan jogori yaltinede walla jaltinama koye mabɓe fayi état d'urgence o yaadi koye couvre-feu ɗum couvre-feu voilà feu o ko lampaji tan firti wona feu kuɓɓo woni ko lampaji couvre-feu woni a natat galle ma a yaltata hakkude 8 heures e kikiɗe 20 heures ha 6 heures du matin ɗum ƴettira ko pour yimɓe ɓe mbasa yaltude ne memodira ene daaɓodira par ce que rafi o eɗen gandi virus tottowo rafi o ko neɗɗo rokkata ɗum neɗɗo noon wiya ƴettata ko waaji o wi ƴettata avion ƴettata oto ƴettata goɗɗum noon tigui walla so ƴetti avion ko neɗɗo o ƴetti avion addori ɗum donc so tawi joni a yi jamaji ala jahowo jama ala jahowo église ala jahowo banggueji goɗɗe et puis sa daari sa daari ko heewi guure leyɗele goɗɗe ɗe mais aɗa andi pourquoi ɗum no waɗa hay so tawi a janggani sa miijima seeɗa ma faam hol jiyo hande wonɓe caggal leydi Champs-Élysées no wayni a yiyata toon colel hay nde Allemagne waɗi occupé Paris wayano noon donc sa yi guure goɗɗe hande New York wayno suudu kaɓani aussi exactement donc wona tan yidde yimɓe ɓe coke pourquoi non wona ɗum
probléme o ko yimɓe ɓe yoɓe jaltu yotoɓe ayi hay transport o no waɗira organisé yimɓe par ce que transport faaɗat yimɓe gona hen keewa hay ɗum fof waɗama réglé a yiyat joni hay goto darota koye oto joni ɗum fof waɗira ko pour tan wadde limité contamination o yimɓe mbasa no ɓe daaɓirtani koye mabɓe usto ko ɗum taki ɗum waɗa donc wona goɗɗum kono aɗa andi an haali haala transport aɗa andi diwanuji men kam ko wayno Fouta en walla zone sylvo pastoral o transport dow jeeri ndi koya o calmini bandiraɓe meɗen aynaɓe sippoɓe autoji kewani toon no feewi donc transport o no manque ɗum no feewi wayani no gayno guure tapamaji ko wayno Dakar en Thiès en ko nandi hen ɗum taki bandiraɓe ɓe goyto no feewi jamma ñala ɓe goyto mi wiɓe noon koɓe goyto ko vraiment mbiɗa sikki tan heeɗude ɓuuri rafede sa dawani duggere a ɗumninani sa jooɗima kam a yahani sa heeɗi kam a raɓata keɗuɗo kam raɓata hay goto kono ñawɗo raɓata ɗum noon yoɓe gartir hakkillaji mabɓe ganda ko kamɓe mbaɗana mesure aji ɗine muusi noon kono alay saago ɗi ndewe eyyi alay saago aɗa andi état d' urgence juurata tan ɗumina Macky Sall d'ailleurs pour joni so tawi aɗan kanko ƴettuno mais après o yaha assemblée nationale pour ɓe tottamo autorisation wawa ɗum ɓeydude etc mais ɗum fof yo yimɓe gandu tan ene ma mus seeɗa alay saago musat par ce que ka jahannoɗo aɗa yeeya jawdi maɗa ayi ñanden mi yi reportage mo Fat Banel Ba waɗi to Ranérou yimɓe ne garanno e luuma o ne jeeya jawdi mabɓe ɗum fof joni puisque yimɓe ene haɗa yo yimɓe pottu ha keewa alors que marché alay saago yimɓe keewa donc ene waɗi caɗele seeɗa mais ɗum fof ma waɗe alay saago ma wat organisation mbaɗaɗo hen ma wat ballal baɗagal hen par ce que hay won yimɓe ni ɓe moftani koɓe ñaami balɗe ɗiɗi ɗum fof noon laamu ngu waɗi hen eyyi watti hen hakkille capanɗe jeegom e jeenayyi milliard capanɗe joyyi wonno ɓeyda sappo e jeenayyi woni capanɗe jeegom e jeenayyi ɗe ɗo e balɗe seeɗa maɓe puɗɗo wadde ɗum distribué e nder guure ɗe pour wallude yimɓeɓe noɓe jaggat hen kanko laamu ngu ma jaggu hen ha ganduɗa min jii kadi bandiraɓe fof kadi jomen jawɗele ɓe kadi nana jagga hen vraiment assemblée nationale waɗi 50 millions non assemblée nationale waɗi won bandiraɗo ganduɗo 1 milliard vraiment ayeɓe goto fof nan jaggato hen noon ko cakkitimi nande tan secteur pétrole et énergie mbaɗi 1 milliard e ko ɓuuri ɗum donc ɓe totti ɗum ministre de la santé on jogori tottude ministre des finances donc yimɓe fof par ce que président o ko nodde yimɓe solidarité solidarité woni wayno ɗa hiru sa en fof vraiment jettama hen no fewi kamɓe mbaɗi hen golle tidde solidarité goto fof walla goɗɗo o no woodi ɗum noon woni élan de solidarité mo mbiɗa o yo bandiraɓe mbattu hakkille kala mo caɓorɗo goɗɗo on walla bandum et puis élan de solidarité o ko yimɓe wonɓe ɗo e Sénégal e yimɓe ɓe ganduɗa ɓe gonani e Sénégal eɓe guure goɗɗe leyɗele goɗɗe donc ɓen foof ne nodda e action de solidarité o pour tan wallude Sénégal sa walli Sénégal ko hoorema balluɗa wallay ko hoorema balluɗa saabu ko memi goɗɗo foof alay saago memma ɗum sa walli goɗɗo tan ko hoorema balluɗa way kono wiyani so tawi ñawo aɗa andi a tini ɗum e ɓandu maɗa oto naare galle ma oto artuni to jeeyaɗa ɗum kam koye dewal Allah jeeya par ce que guila jamanu nelaɗo ko ɗum ne haale so tawi aɗa woni leydi ndi ganduɗa ñawo nan toon oto immo toon oto ar sa ari ko galle ma daɓata première chose no woodi ɗum ko haala rasul sallallahu sallam mo jaam e kisal woni e muɗum en mbatta joni sona garten ha joni tan e rafi mo gonɗen e dow mum o en jaltatama kono garten tan e élément pharmacie d' approvisionnement national d' approvisionnement mo ganduɗa kañum toppiti kala ko fate leɗɗe ɗo e leydi men Sénégal noon dokka amen élément Oumar Barka Ba pharmacie national d' approvisionnement hay goto wawa nadde ɗo tawa juuɗe mum laaɓani so woni jagorgal kalfinangal cellal ɓalli e hono ganduɗa kadi e golle rendo kutorgal thermoflash koko yamira wonande yimɓeɓe foof kadi ha e masque uji ɗiɗi ɗo ɗi jiya toon pena ina reeni ɗum tigui rigui woni fawru ɗo moftate leɗɗe cafriɗe ha e kutorɗe laaɓal e sénare e wiide professeur Annette Seck kanko ardi PNA omo tengtina no fewi kala ko fati oɗo gel alcoolique e gueɗe goɗɗe ko ina wooda
ha heewa wooda e nder nokkuji cafriɗi ɗi e nder leydi ndi kala ha e liggotoɓe ɓe e gueɗe cellal ɓalli en wadde e feere ha kutorɗe gooda e nder nokkuji cafriɗi ɗi PNA ina jogui hen ko mofti ha heewi feere mabɓe ɗimmere nde noon ko wooda ɗeɗo kabirɗe denoje e wiide makko ha joni kanko gardiɗo PNA tawa ina wooda combinaison ngaji woni wutteji ɓorneteɗi ene ndena hono yimɓeɓe ko yadata hen ko foof noon ha e ganguji maskuji e sifa kuptidinɗo kisnugol ngol e peccugol ngol ko ɗum kutorɗe kewɗe e nder leydi ndi kala ina hatto jina no feewi e ƴewtade e waktuji liggeteɗi ɗi e wiide makko ɓe darni hen peeje e ballitoje ha ɓe mbawa liggade e dow waktuji jamiraɗi ɗi saabu waktuji golle e ɗi koko mbayli kadi eɓe liggo aset e alet o ɗum foof noon ko ngam weltinde ko yiɗa ko e leɗɗe e cafroje to saraji mobilaji e nawoji e ɗi henne ene ɗofta distance o henne e hono ko ɗum weltare mawde kadi wonande jagorgal ngal e wiide makko kala sifa golle ɗe ina jogui hen gueɗal mantiningal fotani wadde e perguitte kala ɗo tolna e golle ɗe mawɗo leydi ndi Macky Sall ina watti hen hakkille mum no feewi e nder haare nde fotani wadde perguitte to banggue kutorɗe e kabirɗe safara ha e nder diwanuji ɗi e nder haare Covid-19 PNA woni hen fawru kaptorgal manggal tolno maggal e leɗɗe cafrirɗe ɗe ɗo e nder leydi Sénégal. Allah jarama Oumar Barka Bal mi sikki tan ko dahaɗo laaɓa janngu en ji o élément mo ganduɗa hanki o ɓeni e journal meɗen 20h ko professeur Oumar Diaw hoore mum waɗno ɗum hanki ɗum noon kanko ɓuuri en laaɓede holko keewi hen e pharmacie nationale d' approvisionnement beele ina wawi huftidinde leɗɗe cohlaɗe ɗe fof e nder leydi ndi guila tan case de santé ha e hôpitaux mawɗi ɗi saabu hunde ɗo joni koko ɓeydi aɗan kam ande covid aɗan nde machallah ɓe mbaddanno hen kono ɗo joni e rafi oɗo ñabbu mo ganduɗa fuɗɗima e ganduɗa to haɗata kadi nan tan ɓeydo lawde yo Allah dandu en est ce que ɓe mbawi tan guila e less tan ha dow beele ɓe mbawi huftidinde ko sohla ko foof e leɗɗe so tawi no ko guerre no ɓe mbiri ɗum ni ko guerre tigui ko fetelaji ƴewete oɗo guerre noon ko guerre sanitaire donc fetelaji ɗi ko leɗɗe ɗe e produit d'hygiène ko laaɓirte ko et en plus produit ji goɗɗi prévention ko wayno tenue ji ɗi ɓe ɓornotoɗi aɗa andi ɗin tenue ji ɓuuri hen hawnade ko lawol gotol ɓornotoɗa ɗum kono ɗi cuwaɗo yajde taw wuppetake ɗumintake pasirake so yaltinama e mbus mo woni o walla carton mo woni o lawol gotol mbatta ɗum te kadi saɗa ɓorta ɗum wonno mbatta haadema rabde hoorema par ce que virus o ne wawi wonde e dow muɗum saɗa ɓorta memira ɗum juuɗe ma donc ene waɗi sécurité mawɗo donc ministre o yano PNA pharmacie nationale d' approvisionnement no indi nde wiiri ni kañum waɗata approvisionné kañum ardata leɗɗe ɗe e ko fofof e sohla taw noon leɗɗe ɗe kamɓe ko générique uji mbaɗata wona donc mais ko leɗɗe moƴƴe donc ɗen leɗɗe ko kamɓe dokkata ɗum ko wiyete pyramide sanitaire o foof gila case de santé gurel tokosel dañguel case de santé ha wuuro manggo dañɗo hôpital ɓurɗo mawnude donc kamɓe gaddata toon leɗɗe ɗe hayso wona période épidémie ni hono oɗo période covid 19 donc kamɓe dal kamɓe gaddata ɗum a waɗat commande o taw quelques jours walla quelques semaines avant ɓe mbaɗa ko yaawi ɓe ayi otoji ɗi joni ayi camion ngaji ɗi ɓe jogui ɗi waɗi camion ngaji wonle hen leɗɗe yiiɗa nguleki camion ngaji ɗi ne waɗi hen balɗi climatisation eɓe jogui kaɓirɗe ɗe ganduɗa ko pour wadde transporté médicament ji ɗi koɓe mbiyata jusqu'au kilomètre 0 c'est à dire que ha yetto to ɓuuri ɓattade donc ittere e condition ji vraiment moƴƴuɗi par ce que aɗa andi distribution médicament won gure kewɗe ngala systéme de distribution hono baɗo hono mo PNA mo Sénégal o donc médicament lekki ene namdi ene yiiɗi sécurité holno lekki ki moftete holno soodira holto sooda hol marché sooda et en plus holno waɗira transport donc ministre o yaano noon ƴeewoyde so tawi PNA e oɗo jamanu ene jogui koɓe mbiyata stock de sécurité mo ganduɗa est ce que ɓe mofti ko faate leɗɗe ko faate kala ko labnata juuɗe en e goɗɗum ene waɗi geluji ɗe ko newi hen kono ko yi toon ko yonimo e kadi kanko ko wi
wona tan yo oto leɗɗe ɗe kaɓirɗe fof oto haat tan Dakar yo ya kala to sohla ko ɗum o wi o namdi debbo gonɗo yeeso peeda o wimo aska an cikkuɗa joni Sénégal fof ma waw hebde ko woni ɗo ko o wimo mete a yiyani camion ngaji dariɗi ɗo boowal ɗiɗo hen so min mbaɗi ɗi charge tan ɗi payi ko eɓe mbawi yettoyade ha Saraya ha Kolda ha Matam ha Samagul en ha Law en Kidira wala ndurmaji demɓe Allah jarama professeur ha hande en jokkata yewtere meɗen tan ko kamɓe pharmacie d'approvisionnement kamɓe toppiti kala ko fate safara kala ko fate ko gueɗe captorɗe woni gel en ganguji en bandiraɓe mi sikki ɓe paami kono oɗo rafi biyeteɗo coronavirus walla covid 19 kanko kam omon tan ɓeydo yaaji omon tan ɓeydo lawde e nder Afrique wonno caɓorɗo seeɗa kono joni way kono kañumne maladuji nana ɓeydo tan seeɗa par ce que kañum sakkiti hebde ɗum affaire o immi ko funnague ene yaaha hirnage Chine immi funnague ene yaha tan ne yaajay ene yaajay aduna yaha ne yaha joni ha yettima noon Afrique par ce que Afrique sakkiti hebde ko ɗum taki situation Afrique o way noon hulete noon e Afrique que systéme de santé ji gonɗi Afrique ɗi heewani doole par ce que Afrique e hoore mum leyɗele gonɗe hen ɗe kewani doole par ce que sa yi ñaw o no waɗi leyɗele ɓurɓe heewde doole ayi Corée du Sud Japon hay joni États-Unis hande kam yimɓe nacci tan e probléme États-Unis hande USA ganduɗa woni première puissance économique du monde première puissance militaire financière affaire kalis affaire économique kamɓe gadi hen hande ene hulɓini no way toon kamɓe kay elle hay stockaji waji ɓe conno elle hay masque uji eɓe poɗodira joni e masque uji te kadi aɗa andi systéme santé maɓɓe jiida e systéme santé France systéme santé France kañum kam e aduna o fof yimɓe ne gandi ko systéme de santé moƴƴo ko heewi a arat tan cafreɗa kono États-Unis il faut daña assurance uji goɗɗum mais hay joni systéme de santé français o ko wiyete réanimation c'est à dire to yimɓe ballete pour affaire foofangu ɓen hande ɓe mbaɗi dépassé capacité maɓɓe c'est à dire que joni ñawɓe ɓe diwi comme koɓe mbawi wadde sauvetage ko ɗum wiyete sauvetage en fait e hôpital sa naati hôpital sauvetage woni réanimation joni noon affaire nde dal haawi yimɓe ɗum taki sa yeehi nani hono professeur Moussa Seydi pullo en jettimo no feewi donc ko tinde vraiment sa heeɗi omo haala kanko haala makko parfois welata nande o wiyata ko so tawi won cas mo nombre de cas mo ganduɗa sen jettima hen moƴƴata so tawi omo haala ɗum c'est parce que omo andi systéme o ko wawi rondade kala ko jiiɗa wonko wawi rondade hay an e hoore maɗa wonko ganduɗa so fawama e hoore ma dillata saɗa dogna otoyel ma mbiyaɗo 3 place sa nanni hen yimɓe joyo jeegomo yahata donc hande sa ƴeewi maladie o ñaw o yimɓe mo memi e aduna diwi million aduna o hen 7 milliards de personnes feccere nde 3 milliards o e ko fawi woni confinement c'est à dire yaltara famille donc sa ƴeewi ɗum wari yimɓe aussi sa ƴeewi yimɓe mayɓe hen ɓe ndeysan ne yurmini ko ujunnaje temed 500 mi andano ɗum wiyete 51 000 capanɗe joyi ujunere e goo innamade ɗum noon diwi ɗon sax capanɗe joyi ujunere e goo ujunere faw ɓen kam ko mayi tan gasi ɓen kam haala men natti haale ñaganama Allah moƴƴe mabɓe donc ganda noon te affaire nde aɗa andi épidémie sone ara fuɗɗoto ngabbude ngabba sa daari ko mbiyata courbe ko ngabbat ha yetto niveau goto daro après fuɗɗo ustade ene tello tellogol ngol noon ene wawi yawde ene wawi lelde ɗum noon taki affaire nde waɗa virus o ala lekki ko ƴewde tan wadde essayé hono wadde essayé par exemple Moussa Seydi ni professeur Seydi o waɗi ɗum essayé par ce que won professeur Touba goto gonɗo marché ne wiye Dji Raoult kanko waɗi ɗo essayé ko wiyete niwakinin en ɓurɗen andude ko niwakininu on niwakinin kaɗɗo noon ne safranno pawle ko on ɓe mbaɗi essayé o yi hen résultat moƴƴo en tout cas o yi ne usta ko wiyata charge virale ko wayno ko microbe o ustoto e ɓandu maɗa Moussa Seydi wi puisque ala goɗɗum
eɗen gandi nivaquine yen mbaɗ ɗum essai mais mbaɗa ɗum encadré c' est à dire que voilà waɗata ɗum n' importe comment gimmoɗa tan jaaha pharmacie mbiyaɗo ɗum koko haɗa ɗum wiyete automédication hay goto wiyaka ya immo codoya nivaquine pharmacie ɓuura day sa yeehi ni a yeyatake joni natti wonde vente libre nattino fewnede ɗo mais ministre o yimo o wi maɓe guddit kadi usine mbaɗannoɗo ɗum ɗo e sénégal mo Burkina Faso aussi ma uddite donc a yi safraɓe hen e nivaquine o ɓe mbi en tout cas ɓe puɗɗima saɓorde no fewi quelque jalti bon yo Allah yo nawru ɗum yeeso tan en jetti kadi darde omo ganduɗa mo kalɗa joni on professeur Moussa Seydi kankone omo ɗamina ɗo e ndeɗo yewtere mbeɗa ara faccirana bandiraɓe men ɓe e ɗemgal pular ha ɓeydo famde ha kabaro ɓeydo yaaji yimɓe fof ɓeydo famde wonde golle woni dow ɗe kankone vraiment en jettimo darde makko no fewi no fewi no fewi kono oɗo rafi ha hande covid 19 professeur omoni en ñagaki Allah kono noon ko wiya 95 ujunere neɗɗo pawɗo nana ma ete dartaki ete vaccin suwa heɓade safara hankkadi gonɗan koye ƴewde en cuwa yitude joni frontiére uji guddi avion ngaji diwata auto ji jahata an hoɗo paaɗen andi affaire vaccin il faut que daroɗen hen seeɗa vaccin wona ko weeɓi fewnude wona affaire mbuuɗu walla buɗɗiɗi ko kalis kewɗo kadi wona affaire ñalawma goto walla lewru vaccin alay sago mbaɗa ɗum recherche ko ɓooyi sa yeehi ɗum puɗɗoɗa wadde test uji wona tan a yi hunde tan aɗa waɗa yimɓe hay goto anda ene wawi wonde musiba ni adda ɗumanaji goɗɗi ñabbuji goɗɗi donc ça ko il faut waɗa temps imo waɗa 2 ans 3 ans en situation d' urgence ko wayni ɓe mbawi artirde délai o hedde 18 mois ɗum c' est à dire que hitande e lebbi jeegom mais ɗum fof aɗa andi ne juuri donc ene wawi marchude ene wawi wasde marchude donc ko tan rentade ɓuuri ko ɗum safroɓe hande ko safra ko rentade ɓuuri wiide aɗa ƴeewa e safara ko rentade mbiyen noon ɓuuri safrade rentade ɓuuri safrade ko noon haala ka yaade donc ko mbiyata ko joni sa ƴeewi aduna o no didori ni hande leyɗele dañnoɓe gon pays développé dañɓe ngaalu dañɓe liggeyaji africain ji ɗe gimmotono ɗo ne jaaha ɗanno no jiiroyo ko dañi wallahi ne ƴeewoyo ko dañi hande fof ko ɗari ko wayni ɓe mbi ko ɗum ɗo henna ma ɓuur musde ni crise économique de 1929 ɗum mbiɗa ko te sa ƴeewi crise économique de 1929 ko kañum adduno deuxiéme guerre mondiale mo 39 45 o presque donc par ce que sa ƴeewi joni caɗele fuɗɗima hakkude leydi e leydi frontiére a immotako ɗo ƴeew espace Schengen mo ganduɗa a immotono ɗo jaaha immoɗa France jaaha Belgique nata Allemagne joni ɓe mbaɗi fermeture frontiére donc ɗum déjà waɗat développement des nationalismes ko heewi nan hen donc yo Allah dal dandu yo Allah faabo yimɓe ko ɗum professeur ɗum ɗo so nafata ko Allah hanna ɗo so ɗum ala te kadi probléme o bon eɗen kaala actuellement enen goni e nder crise sanitaire o nder covid mais après so gasi holno mbatten pour repartir c' est à dire pour fuɗɗitade économie o par ce que ko heewi yanatɗe leydi aɗa andi yandinde ɓuuri webde darnude wallahi bonnude ɓuuri wewde fewnude bonnude ɓuuri wewde donc covid o ko bonni ko ne heewi et surtout e plan économique ene heewi te alay sago waɗat impact social donc évidemment joni noon yen ƴeew déjà guila joni hol peeje mbatten pour ko bonni ko wawa fewnitede kadi en tout cas ko waɗi sûr c'est que ma addu ko wiyete ralentissement économique affaire o économie o no yaranno ni ma usto seeɗa waɗi ustima kay wona seeɗa ni ko considérablement ete kadi en gandaɗe dartoto en gandaɗo ha ɗum noon wadde bandiraɓe ndentoɗen tan ko ndenduɗen fof ɓeyden coɗɗen juuɗe meɗen ha laaɓa mbinomi ni koccen gel uji meɗen joɗen galleji meɗen ndenen ɓesguji meɗen goppen soppoji oro ya garta o e dente ɗe o diaw e kewuji ɗi e gére uji kam dartinama machallah basiki bandiraɓe seeɗan ɓe fof kadi paami kewuji ɗi ne gaccen ɗumen ha laaɓa goto faami aɗa andi ko affaire o won so tawi hay neɗɗo wiyata ko est ce que ɗum ne woodi walla wonani ndar télévision ji tan ndar ko hollirte e leyɗele goɗɗe mbimami leyɗele ɓurɗe quatriéme palier ɓurɗe hewde doole États-Unis d' Amérique France en Italie Espagne ala ñalawma hande mo ganduɗa ɓe dañata ko ɓuuri temedde jeetato temedde jeenayo yimɓe jaha laabi maɓɓe donc yo yimɓe gartir hakkille maɓɓe
en Sénégal en dañi ka goto ka de décès jurminiɗo ndeysan par ce que neɗɗo mawɗo gonnoɗo ɗo hen ne wiye Pape Diouf bon ɗum fof ene hawni seeɗa ɗon ndeweten duwonoɗen aussi Pape Diouf en diwnima ɓesgu makko en diwnima aussi ɓesgu Cheikh Oumar Ba onne ko guindiyanke mawɗo wonno ko to leydi France ko windiyanke defte pular o jangguini hewɓe ɗemgal pular hani tubakoɓe vraiment kankone ko rafi o nawtimo en donima kadi ɓesgu Alaji Bouba kankone ɗum noon en donima bandiraɓe foof e nden ustare en batten hen kadi o mo ganduɗa hande kadi Allah rutti ɗum e joomum woni Elhaji Golbert Diagne mo ganduɗa kankone ko neɗɗo mawɗo ndeysan neɗɗo culture neɗɗo yimɓe foof kanko kam ha yimɓe fof ndendi poté makko vraiment ko une grosse perte ko basal manggal wonde leydi Sénégal hande pour le Sénégal hay so tawi min kam mi anda so tawi ko dafanoɗo o ñaw mi sikkani ala kanko ko mayde tan andi kam c'est ça le problème aussi c'est que aɗa andi ñaw o ari kono tawino ɗo ñabbuji goɗɗi ha joni neɗɗo ne waɗa paludisme ne waɗa ñabbuji goɗɗi nanɗo hen koko ɓeydi woni fardeau supplémentaire koko fawti eko wonno ɗo ko ha joni neɗɗo guire mum ne wawi musde wonni joni yimɓe hulɓe maɓɓede sa maɓɓama tan cikka tawa wona ɗum tawa ko maɓɓo tan joni kam joni islude ñittade ɗojjude fof koko haɗa sa ɗojjinat neɗɗo ñitta go fof ne dogma rentoma alay sago noon guurɗo alay sago islat alay sago a ɗojjat ko noon taw wona corona yo Allah damdene bone coronavirus ɗum noon en mbatta tan so wona mbawndirande bandiraɓe cikkumi hankkadi hojomaji meɗen goni ko e gasde jaɓɓinnen ɗo hande ko mbimi ko professeur meɗen dianiyanke mawɗo ɗo e RTS ko wittiyanke ko vraiment ko consultant mo ganduɗa ko dianiyanke mo ganduɗa jangniɗo dianiyankoɓe hewɓe minen foof somin mbawi joɗade ɗo hande min kuccita e mo min kalda e moɗon ko omo jeeya hen no fewi ko neɗɗo moƴƴo baɗɗo fayida ɗum noon mbawdira e bandiraɓe tan professeur hade mbiɗa andi yewtere meɗen rento mboros ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe ndentoɗe mboros o ko goɗɗo omon ɗo o suwa heɓanede safara ɗum noon kala noon mbawɗen rentorademo ɓe mbawa woɗɗindemo ɓesguji meɗen jaɓɓen e ngal jaɓɓal jaɓɓen e koyngal lamɗo leydi Sénégal président Macky Sall mbaɗen no wini ndewen e couvre feu no wini état d'urgence o haydara hen goppen hen beele Allah no danda en oɗo rafi mo ganduɗa ko rafi bonɗo barowo ko rafi bonɗo bonnowo yo Allah dandu en e bone oɗo rafi mo ganduɗa ko coronavirus